Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Allah danɗen bone debbo. Aɗo ƴakkugol ɗo kono si ngon kadi jirgitani. Si mi fetti ɗo, yehi koy ɗo hannde. On tigi ndaara si ɓira ɗum ɗo kadi mo ɓay. Wonorta ko ni koy. Leggal. Sa ukki ke yan. Hara ukki yan. Vieux goûter. Yeey. Pam pam. Mi halkay fii ma. Mi sokkay kiye ma. Min goûter. Ko mi wonna yawaade. An ko ma mi natta kaydiji ma ɗin ka mairie. Na ɓiɗɗo an. Baba, mi falja woni. Mi halkede sa haali ɗum. Min won so wan saare ko Allah meƴƴi e ma ko. Wala daɗo en na. Baba, na mi falju. Kadi ko Allah yi on o tun tana mon ko yiwgol kesu ngaray ma. Kono ndo andi kono gerdirɗon. Min miɗo ma, min miɗo ngaldi kon ɗum am mi heɓanno ma. Fus a dunca. Sina argo ƴawa e an ɗo. Waay. Ɓe ngana bo ima. Ko karam ma o naɓira. Mame jon nangila. Naɓira karam ma. Baabe walle lan non joni on tigi heɓa ko yooɓo. On tigi no yawde jannga, hannde karamo ko inni ma on tigi ɗumanno. A ari woya baaba. Ida yi miɗo feccude ɗo, hay wallugol lan feccugol a waɗaali. Ko si mi yeeyi ɗum heɓa ko dekka. Ko si mi yeeyi ɗum ɗo heɓa ko moƴƴa e ma. A nani? Non, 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 baaba moƴƴiraano. So on yii on tigi no takkanaade o muñña, ko si tawi woni ɗon faggude lan. So on alaa lan non faggude baaba tigi tigi on ken partenaire. Ye. Ɗum ɗon de. Jooni no seera. Ɗum ɗon de. Seeran, seeran. Inna ɗum, inna ɗum, min mi ɗum a nayi kono. Ande a feeti. Kono no ɓay noon ɓe inni si baabe ma nelima ma waɗa, mi waɗi. Mi waɗi. Na kono mi baaba mi waɗu. A waran hettoɗa, waran. Waran, waran, waran hettoɗa. Eyye baaba, yaaf. Baaba, kono do wiyo mi seeru on. Si on tigi waɗa ndelal mon nga inno ilan ilan beli. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Min de ɓi nene ma mayɗo. Mi ɗon gandu fii ma. Jaga baaba no kaani. Mi ɗon gandu fii ma. Jaga baaba no kaani. Yo Allah waran mi hetto. Huɗaaɗo. Mi huɗete. Baaba, honno wi ɗon? Honno wi ɗon? Yo Allah waɗu honno? Allah tawaɗan fus. Yo Allah waɗu on? Allah tawaɗan fus. Allah tawaɗan fus. Baaba, en kiikiiɗe, parce que vraiment. Andi o wara la ñande go. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ibnu Adama yagal ala koye pay koye hande. Mi yiida e chef de quartier, mi jontete kaydiji maɗi. Mi jontete kaydiji maɗi si mi mayaali. Ɓay na ko kaka reedu a yattuɗa. O, kaka reedu neno ma yattuɗa. Fi kala neno ma maayi. Kono kaka reedu neno ma yattuɗa. Min e ko min jombi o. Si Allah jaɓi a tawa lan ɗo. Ye. Toti nalnefde mbuɗu. Toti no kuutu. Mon maître. Wecci yagitede luggi, ha? Ene, sogoluru, ko o leer ɗo ndaarde. Mon maître. Ha? Ko leer ɗo ndaarde. Mon maître, mi pardon. Mo wi si naati ka cabinet o kanintintaake. Gilɗi ɗi ngeɓata ko faala. Ko sa ñoppi yeeso ma ngo gilɗi ɗi nana ɗi wiya ley toon albarka, albarka. Wiɗo ma si naati ka cabinet o labintinto weccu. On ko goonga. Fembo ɗon. Ah, ko an tun ari? O. Ton fii ma on no ka suudu. Hombo? Ton fii on. Oto? Ah, ino ndi ɗo. Eyi. Weccintini ga. An kanko yaɗa woɗa yenna tun. Min ko mi bemma. Ko mi yawo miɗo yenna ko mi bemma. Hey, min ko mi bemma. Ɓe mbiga. Vilain. Anon, ka vrai tanajo. Na meeɗa waɗi duuɓi 10. Cinquième année a ronku feƴƴo ɗon. Mon maître. Wonɗa wonde télé kanaru. Vilain. Regarde-moi ça. Avec ton bouche là. On dirait un table. Mon maître. Ɗani min ko mi bemma, ɗani ko mi heɓuma. Sa ndaari la ni. Hara a gaynaali. Kono goɗɗo yo wowno ɗon mo. Watti musique on iwen ɗo. Kono on sanzata. Ih, goɗɗo o ƴette kadi jikku joni on. An kadi waɗu. Eh, min ta lokkitana, a sikkuno noon am mi accante. Passé fi ɗum. Eh, awa hewti noon ko mi turo naato ñeem. Ñappandu mon, ukki musique on. Et puis, compétition narde waɗugol ɗon. Si Allah waɗi haa tawi en gañi. Hara en heɓi. Min noon koye mi gayni golle. Ɓa min miɗo darni. Mon maître, eh? O alaa needi. Sogolo. Ko musique, ko musique, ko maninka ɓen. Watti kun. Hay so ko kisi ɓen. So jedde ke kun taw. Ne sire, oh, ɓen ama, erima, erima, erima. Watti o musique. Ye, andi non onon. Onon mi anda konno ɓayde. A wi mi feeti. Maninka yimo on kisi. Mon maître, min ko ɗum woni wiide. Kun ɗo. Mi halkete jooni sogolooru. Ye, kono o musique kadi. Ko kun ɗo musique ko foti. Kun ɗo, wala. Kun ɗo, wala. Nani Amirta, ani sa yehi compétition yeeso porto, a pon on, a wi waɗa e mum move. On anndon ko gooto gooto waɗi. A ukki. O wayaade. Ko mi tindi ma ko. No mi tindiniri on no. Kono ngadino ñande. Hande kadi yaada en. Hono mana joggo juuɗe mum hannde e taanu joode. An a perdina en fem. Anndi ko ya amu an courant dimba bobi ɗum hara convainca portoɓe. Anndi ko ɗi yiyata rewɓe gon toon portoɓe ɓe jomba ɓale ɓen. No portojo no noddirma kadi o jombima. An a wayalde ñande goo. Mon maître. Ɗum ɗo a maaki nani baabe, ɗum ɗo a maaki. Ara fillaki ɗum ɗon kam. A maaki. Ami. Oh, ouais. Ɗon inni yo ɗon. Awa naati, ɗon ama. Awa naati. Ɗum ɗo ko ni yamirte. Ɗo fan. Ara non naaki lan ɗum ko mbemma. Fan. Anga bele bele sa. Anga sankil so. Nana e dérangement. Et pourtant, elle est innocente. On s'était dans la classe. Mon maître, c'est ça. Mi wi ko mi bemma. A heɓoto yan joni. Yo ɗum. Farande min yiya, tagi fare nara. Ko ni yamirte, wala, wala. Ni. Baba, please, ɓiɗɗo, ɗum no waya sikka e sere baɓɓati. A faamaali? Baɓɓati no yiɗi fiju ndaaru ni fof, sina boy numéro 2. Doy, doy, doy. Ye, min ton ɓaaro lande. Awa, mawɗo mon ko feetiri yonde jum. Mi warete. Yalla wayle. A waɗa ko Jamaïque ɓe waɗa ko. Kadi accen yottano. Ha ben yottano o ngota. On wayon tappugo mi accana mo ɗum. Saari ɗon nde mi sendete. Yaw yottoɗa. Yaw. Allo. Hassatu. A ittata lan ɗo fiyalla. Ndaari 22 heures yoni ittan ɗo fiyalla an kadi. A ittan ɗo. A. Lan kadi a neeɓi few, heure on mo nani 22 heures, ne waɗa wiya mo nan mo lan fii Yalla. An ko fii 22 heures on ɗa ma faade fii téléphone. Min ɗa ɓe si Yalla. Sima combien de appel a waɗa fii Yalla to waɗu bonnana men samedi amen. Hey, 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 sonkiriɗo ko ɓawo. Sonkiriɗo. Heure on mo mi ilam fiɓde bundugol ka sutto mi nodde no ka. Ɗo kadi noddima min darike ɗo hammi non. Kono sonkiriɗo e ɗani min si yalde ka suudu ko mami, mami a yamo ɓe. Watta konngol o yamonano lan ko ɗum ɗon ɓurata lan mettugol. Billahi, sa waɗi joni o yamonani kelan joni. Ari anda bonnana men samedi amen on fii Yalla. An ko fii mono ngo maapiɗa, min ko fii ko mawɓe am ɓen. Ani baabe ngal e bureau am ɓen. Jooɗoto ka salon ɓe ndaara e ɗo journal an e 23 heures. Kono mi yaltirta ka suudu, ndaari ko mi suuɗo. Kono mi alaa no mi yaltirta. An ko fii 22 heures ma 23 heures, fii ko goɗɗo monante ma, ko ɗum maapimma. Goɗɗo no ɗum ɗo waɗde. Ɓay hannde min sila yaltude ka suudu ɗo. Bo, ko haray ɓe sonkana, haray ɓe ndaarana duɗe ɓe ɗum no la huli wuren hanta ɓe jokkita ɗo ma. Ɓe nani, mi ata wuren so ɓe nana la hito ngam bafa. Parce que la huli ɗo moƴƴo. Accani haala ma, haala yeɗɗi ɗon. Parce que an a sonji trop, a sonji. Mi haala ma wo haala fii. Siɗa noddude la no téléphone, haala a sonja lan ɗum. Anndi ɗum min mawɓe am ɓe problème maɓɓe o ka. An ɗo ka sonji trop, billahi. Min noon so tawi ko ni aray ɗum ɗo ɗum ani. Ɗa nodde lan téléphone, ɗa hawdina lan. Ɗa anndi sila yaltude ka suudu ko mi suuɗo mi yalta. Nayi nayi wudiraande kam mi yaltininde. Min mi yiɗa sifa ɗum. Billahi no sana ɗum min yaltinal men ngal en acce o ɗum ɗo fes no. Parce que min yiɗa ɗum. An ko tiyan kadi mi dari ɗo, ɗum neeɓi de. Jooni awa, jooni tan no lanɗo, jooni tan no lanɗo. Happoɗa lan, ɓorno kadi, ɓorno. Tukuru. Ayena sani kene kun. Ayena sani kene kun. Tukuru. Ene a yimay bambara on kadi. Waɗanin ko, wallahi, ko foti, ha? Foti. Tukuru. Ayena sani kene kun. Ayena sani kene kun. Sida ye bana jugu ye. Sida ye bana jugu ye. Tukuru. Anndi noon da duwa yaltinde album. Grand, min no wani ni on ti ko compétition fort woni e mum, ko ɗum waɗi on tigi ari. Yo ɗiɗo to. Ye, no ɗo. Accita, anndi noon. Sabbolan taw waɗanama cadeau on taw gootum. Ay ɗo, parce que min mbaawi anu ne ilan. Wosi goɗɗo okkiima ko e fiya ɓe tike. Mi okkaama dey. Yee, he, he. No, na. Okke alaa ɗo. Inni luɓe. Hi, si wal baabi anu ne ilan si goɗɗo luɓiima. Aha. Ko ya, ko fii waɗangol mo bonheur surprise, ko ya waɗu. Grand merci. Awa, jooni noon ko honde tuma ko wonna ko jaggo woni kermesse on. Inda ko ya ɓorno bimbi e kikiiɗe. Bimbi e kikiiɗe. Jooni noon kikiiɗe ko ya arti. Mi wuppay ka am. No grand accu mi wuppa. Ee, mi inni, kikiiɗe ko ya artir. Si on gayni e 23 heures, artir. Si on gayni e 4 heures, ar konka. Mi udditay. Mi jaɓi. Eyo. Kono grand anndi urndi gono toon. Si no faala. Si no faala, anndi ko urndi on ɗum ɓuri hulɓinaade. Ko sa fotti e jiidiraaɓe ɓe yayɓe liƴƴi e nder mabbanaaru, hara ndiyan no ari août, no sammi e maɓɓe seeɗa. Liƴƴi ɗin kadi woni 2 jours, hara sete ɗi suutinaama ka yiite quoi. A faami? Ɗi uraama, voilà. Hara ko ndin luuri ɗo woni e mum. Daga ɗin kadi mi luuɓaali haa toon taw. Voilà. Sa gayni, arti. En fotti. No, grand, kadi ɗum ɗo. Miɗa jooɗo, ndaara ko jottoɗaa ɗo. Ii, o. Grand, ko menen suɓaa nde ñande danseuse on e danseur on ton. Awa, si ɗe dansude, anndi waɗugol ngol ni seekay. Ndaara no waɗira non. No, on tigi watta grand ka o. Mi eɓɓay tun kono waɗata. Ɓa miɗo anndi onon ɓe ama ɓe radical no ton. Miɗo anndi le ɗum ɗon ko waɗugol firingal tan. Sa waɗiriɗi firingal tan a seeki, e yahay ton. O, o. Billahi. Seegata. E grand. Min, imama finalan. An momi ta. Yahu. Kono grand paɗe ɗen no a hokki ɓayde ɗo. Min ni fus hokka, e kan. E, ko luɓi ɗi ɗe fof innete. Inni luɓi. Luɓi. Voilà. Inno a luɓan. A luɓan. A luɓan. A luɓan. Après mi natta si mi gayni quoi. Après a hokkay lan si mi, après mi adday si a gayni. Yo grand na ɗum. Na, grand, e Allah, e grand. A wola ko mi ma kon. Grand ko ɗum ɗa anndi min tawi avant mi ay. Jooni a ni accita Allah. Ah, ok. En fotin non. Luɓan. Awa, yaw. Luɓan. Eyi, arita. Grand luɓan. Waɗu noon musique on, ko seeɗa kadi. Ayena sani kene ku. Ayena sani kene ku. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Naɓu conci ɗi. Sida ye bana jugu ye. Ɗino macca wiyetaake ka an ka kama. Goonga ma, awa, yaw. Sa gayni arti. Ko luɓan. Ko ɗum mi wi ma. Grand, ko ɗum luɓan. Yaw tun jooni. Ko luɓan. En fottay. Ko luɓan. En noddindira yaw. Ko luɓan. Aɓe lalla. Ko an joni ko an tun ni gorko luɓotooɗo. Ko rewɓe mi wayno luɓoto. Hey, mawɓe. Kere ko min heɓi bemma. O waynaɗo, kere hannde o wayrondirta. Are mi yaali mo. On jaara. Marsude. Seeɗa na alaa toon. Alhamdulillah. On ɗon ɗo yaare ɗon hundi. On ara ɗon feƴƴalan. Vraiment taw ɗon buɓɓoola. Sa ardani lan ya ye gere. O accane lan aw. Anndi ko wonɗon hundude, ko ɗon buɓɓoolan, ɗon hawji, ɗon yaha. Mino, miɗo anndi oti no iwde ye ka banque ɗo. Miɗo noddano ka banque. Anndi miñiraawo an no golla toon. Miñiraawo an nene gooto baaba gooto, kanko ka banque toon woni golle. Ko toon mo iwde ni, jooni noon miɗo mari programme mum yeeso ɗo. Ko ɗiyata miɗo gunda ɗum. Awa, lan faala no yehi yiidu moƴƴa noon. Mi haalno ɗo goɗɗum. Sa yii lan ɓuri ɗo, so naara mi ɓorti. Na fii ɗum noon, na e wolirana noon de, so na ɗum ara o mettinaniino. Ani ko ɗum faala mawɓe? Mi annda. Billahi. Lan faala ni, lan weela ni babe nga ngala ɗo. Ko lan mi taali ko e depuis hanki mi ñaama, lande kadi woniri ni mi taali ko e. Lan faala e ñawlan ɗo ay si ko 150 mille. A faala na murugol lan ɗum watta. Si ɗa faala ko pongo murata. Mo. Kan yi. Woni ko faala kon acca alan jonude histoire ko hono sen kujire laamu. Na fii ɗum mawɓe ko ɗum mi faala. Na yo innan ko. On ɗum faala. Mi faala ñawlan 150 mille ɗo, mi yaha mi itta ko. Depuis o weeti mi ñaama la weela rendu no muusude lan ni moƴƴa no. An jiyo wona ma no rawnirɗa ɗo ni. Inna lan ay tari ko je ila heki hanki. Mawɓe na fii ɗum ɗo wonɓe wolde. Ani babe nga ngala ɗo ni ni. Jiwo na en kadi no na ya wi kadi ya kares ɗo woti kadi dey. Ko ɗon fof ko ɗurani. Na, ari kaka mo mi fokkutuno. Hein? Ari kaka mo mi fokkutuno. Kan. La, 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 la. Alga mi am, la, la. Joni no. Ɗon na, ça va? Ça va. Yo, de jël de walla? 150 mille mi faala. Ɗum ɗon tout. Min mi waɗante ko ɓuri ɗum siɗa faala. Ne. Nda wawma waɗande ko ɓuri ɗum siɗa faala. Ye, soobe. Min si tawi tun a wawi gérer de programme ji andi selon no faalira noon. Hi. A ñaamay ko ɓuri ɗum. Awa. Min sa jaɓi lan faamude a ñaamay ka ƴanganaki. Joni no wolay ni programme ji mon ɗon mi ndaara. Mbiɗa lan ko joni faalɗa. 150 mille mi faala. Merci. Ko nda ɗo ni, ni a jogiti ko ɓuri ɗi mbuuɗi, eh? Oh! Honno wonta ɗum ɓuri ɗi mbuuɗi? Oh! Andi. Hey kan. Tuma yiɗa gertogal no heɓa dane ɓale o ko fiita nga heɓu siina. Ye? Honno no kan pular mon ɗon kan haala mon? Programme ma on ko mi yi kon andi min ko juɗɗen yewde ko ko accata kon ɓawo ko ɗum mi nanata. Habbe waɗi. Ɗa ɗo yara ngata Allah. Ɓawo non ko e min e roy. Wala on ngatude. Kono on hey, ɓiyay, on yennay, on seekay dore. Ko puccitana ɗe wosiije ne ma. Moƴƴi, ye? Min. A mbiɗa mi ndaare taw. Aw, ɓe ko non ɗon ƴeewde toon? A jooɗi yurno ndaara si tawi ɗum no e normal. O wayna yurno toon. Andi? Ayo nango yurnagol lan ga waɗon ni de. Yurnaaki ma moɗum. Kukku. Min fii mo no wela lan. Ɓay depuis mi hiyo, na faano e ndaro yewte. Min fii mo no wela lan fuu moƴƴa non. Min miɗo anndi goy min yaali mo mi mettata. Min fof no yiɗi mi. Fii mo no wela lan moƴƴa non. Fof no yiɗi mi goy min. Ye, a be moƴƴintinno moƴƴa. Parce que no wawi si. Mais noon si mi jonnima ɗum ɗa noon goy min kadi dey en wattita e woni. Parce que aduna o joni ko noon. Ni ni mo kala e intérêt mum o. Parce que onon koye jiwo hannde on holnaaki. He. Hoɓe ko ala on ɗon ɗon haalde ɗum ɗo? Ah, mi jonne ko faalɗa kon bon kiikiiɗe. Haalden ko fotten. Min kadi jonna lan poore ñebbe kun. He, mawɓe min. Ii, ene. Ko honno? Ɓa ni ni mo kala e pro haaju mum o moya. He, ɗum noon ɗum ɗon de. Ɗum ɗon mi alaa waɗde ɗum ɗon de, si ko ɗum ɗon haray o way, mi alaa waɗde ɗum ɗon. Fi honno e mum? Min si tawi tun mi jonnete mbuuɗi waɗa faale ma on. Ɓa ko wonɗa ɗo ka weelaɗo, a wilan waɗi 3 jours ka a ñaamaali, mi annda on no gon. Ye, hey, si mi jonnete, min mi jogay ka e franc Guinée. Ka banque ni mi yori. E hino. Ay franc Guinée mi ala, la joyti euro, la mar dollar, fof no ɗo. A yiɗi? Ni. Joni mi sa tawi mi okkorto ɗo seeɗa, a jonna lan poore o ñebbe kum. Awa, joni, joni, joni jonne lan tun mbuuɗi, joni kiikiiɗe. Na jonnugol ma tun o hey kan. Joni jonne lan tun kiikiiɗe. Hiɗa waawi haala ɗa ɓuri buwowo e boli. Ko mi wi'i, jento lan. Ka hawju ɓura hittin. Si a ñaamay ɗo 100 francs, mi ñaamay ɓoore o ñebbe kun. Si ɗa wakkili ɗum, aray ɗon. Gasi, jooni problème alaa, jonne lan tun. Jooni ko honno? Kiikiiɗe hiide. Kiikiiɗe leer on bo. E 18 heures, mi yaha haa kam. Tawa on ton. Eeji wo. So bel. Yahan ɓooso, mi ittana on ɗe wasiije fof. Mi puccitana on ɗum fof. Ko wasiije ɗen puccutuɗa, wonaa min puccutuɗa. Aray, alhamdulillah. Jooni ɗo, ayono so wattana alilin puccitay on. Jooni e himbuɗi. Ɗum ɗo no ɓuri ko landiɗa lan kon 150 000. A yahay woni 500 ɗum ɗo. Ɗum ko 500 mi ronno. 50 euros. A faami? Kono ma ɓeydane lan gootol ma ɗiɗi. Sana ɗum min kadi kiikiiɗe ɗum ɗumannotaako goye moƴƴa. An ay mo ima anda Allah yiɗama. Ɓeydane lan ɗiɗi mawɓe watto wona. Hande si a jonni lan poore u ñebbe kun. Ñande arɗa wo mi jonnete gootol mi hendo. O waɗane lan tati, hara si mi ari e waɗay laaɓi tati. E waɗay laaɓi tati ara. Hee, mi ma boniije. Waɗay tati. Yaw. On ɓetta waɗon joyi, ko joyi on ɗon no weli ha. Ɗon noon foti, ɗon ko haale tagu. Min kadi wona machine woni an tati on yoni. Ne. Oh. So on ɓeydanino lan gootol, ɗon haray ɗum no moƴƴi ɗon. Jooni yo en fotte. Awa, jooni kiikiiɗe mi ara. Ee, jiwo. Tuɗe mi nunno on tan. Ee, hande mawɓe, hande ko enen haa weeta nani. On no. Ye. O jiwo. Subhanallah. Non mi yehi. Yaw. Mi yewti nani. Mawɓe ɗen kiikiiɗe nani. Iye. Pa, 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 pa. Si Allah jaɓi, miɗo habbi ma. Dembo. Away. Debbo ko ɓaawowal ngal, debbo e nagge ko ɓaawowal ngal, mo alaa boɓi hay lawoore. Hey! Africa 3 Cinéma, faire du cinéma votre passion.